ɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to selenga ayno madi jaali gela wuro himadu kidira beele diboli ko waktu yoni ha to momori ene jiya e gardedi kabruji mena to leydi sénégal sifande nandirala hakkunde laamu leydi sénégal kame union européenne ko fate banggue awde e maje kaɗeɗe leydi sénégal to leydi mauritanie jayde kalamɓe kolliti hoorejo leydi mauritanie ma wat jillu mum ñalawma janggo sappo e joyi lewru novembre toon to gorgol ma oya ha toon to kay hayɗi jillu balɗe ɗiɗi to leydi mali a ñawama toon ñalawma hanki o sappo e joyo jihaadi yankoɓe ɓuuri hen mantinade ko souleymani keita nangganoɗo guila a hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom to leydi guine konakiri lundi yanke biteɗo ibrahima sarifa ba taw ko numéro ɗimmo selludilen diallo kam tigui waali jamu gadiɗo to kaso caggal nde o jagga ñande alarbande to leydi Côte d'Ivoire lora baggo so walti caggal leydi Côte d'Ivoire kañuma weela caggal nde Alassane Dramane Ouattara holliti so tawi lamtima leydi maaro kumo passeport makko diplomatique to Niger la cour constitutionnelle leydi ndi holliti jaɓani ken wona capanɗe tati candidat ken wona sappo e goho salanama to leydi Angola ha toon to Pakistan kame en musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen ɓata ke tintinde e siftinde ummorade e galle talɓe ɓe Dakar e gardugol ceerno Muntaga Tall e ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawka ka juma oumarien ka Dakar galle talɓe ɓe Dakar ene jogui belam mawɗo no fewi habru dendagal bandiraɓe julɓe ha tengti noon e futankoɓe wonde ɓe udditi école aji ɗiɗi garɗuɗi jaadude jamanu ɗi hinde Darou Moderne Bonnor Darou Moderne Bonnor de l'excellence ko école aji garɗuɗi taw ko école aji bilingue woni français et anglais foof to jangguite école aji ɗi kadi holto sukaɓe keɓata ene mbatta jangguinede hen anglais et informatique Darou Moderne Bonnor ko école aji kadi jaaduɗe internat woni ñamde e yedde sukaɓe kala ko hen tawa ɗumen hano hannirta ni Darou Moderne Bonnor ko école aji bismotoɗe sukaɓe yaroɓe duuɓi tati duuɓi joyyi ha duuɓi sappo e ɗiɗi tawa kadi fandare mabɓe arwanide ko kala janggowo ɗin école aji e nder duuɓi tati tawa jomum e ballal Allah rini ɓurano hano hannirta ni Darou Moderne Bonnor de l'excellence ene andina kadi bandiraɓe wonde ɓe gollodo e leyɗele mawɗe ko wayno leydi turque sukaɓe ɓe keblo heblo moƴƴo tawa kadi jaltuɗo foof ene jogo diplôme garɗuɗo jaaduɗe jamanu baɗaɗo recconi international Darou Moderne Bonnor ko école aji kadi jaaduɗe sunna saabu école aji worɓe ko banggue Bonnor worɓe rewɓe ko banggue so tawi ko Darou Bonnor sukaɓe rewɓe ɗum tawete koto villa numéro 1778 liberté 3 Dakar tawi ko Darou Bonnor sukaɓe worɓe on tawate koto wiyete cité Sonatel en numéro 18 Ouest Foire Darou Moderne Bonnor de l'excellence ene andina dendagal bandiraɓe wonde ɓe dartinta bindirgol sukaɓe ko ñande capantati nduɗo lewru novembre gonɗen ɗum noon dendagal bandiraɓe heblotoɓe yiɗɓe windita toon sukaɓe mumen mbadden dando ko adi ñande 30 lewru novembre Darou Moderne de l'excellence Bonnor kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 638 31 78 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa kadi 77 912 27 15 ko numéro uji Darou Moderne Bonnor de l'excellence dendagal bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen mbiya tan mbadden dando fadade Darou Moderne Bonnor ɓatake tintinde e erango e siftinde ummorade e maître Adama Baldé
maître Adama Baldé caggal nde waɗi jillo muɗum e nder lappol palol dande maayo e nder reedu Fouta. maître Adama Baldé o arti ñalawma hande o mo tawe nder Dakar to galle makko cité Dalal Jam. maître Adama Baldé noon ene habra dendagal bandiraɓe julɓe e dendagal bandiraɓe fulɓe kala no lidorno wonde ñalawma janggo o omo invita omo bisma yaade tawtoriyede batu tawa kadi ko batu pattam limigo batu ko fati e batu fedde fulɓe noddi fedde fulɓe windere taw ko fedde wiyetende fedde fulɓe saliɓe yaware. fedde fulɓe saliɓe yaware ne jogui janggo batu pattam limiyu ma mbiyen conférence de presse moɓe ɗamni wadde ñalawma janggo dendagal jayndiyankoɓe e dendagal dawriyankoɓe e dendagal joom ngaaluji e dendagal fulɓe kala ne bisma e batu ngu gila e yewtiyankoɓe windiyankoɓe e saktiyankoɓe kala ne bisma conférence o noon e batu ngu ñalande nde waɗata koto wiyete campement Ngexoro département mo Mbour ko alet janggo so yeehi noon ha sanga 15 heures woni 3 heures ko nden ɓe puɗɗoto conférence de presse o tawa kadi koko fati e ƴettude peeje e yewtude ko fati e oɗo saaha joni teska wargoji kewɗi nder leydi Sénégal wargoji kewɗi ha tinte kala saaha ene nani ɓiɓɓe fulɓe mbarama ɓiɓɓe fulɓe janama musidɓe tedduɓe ko ƴeewde hol peeje bawɗe ƴettede ha ɗum wawa dartade ha ɗum wawa yettade to foti yettede. noon maître Adama Baldé ene bismade ara tawtorede ara kadi adda hen ballal mum. maître Adama Baldé noon ene eeri dendagal pulagu to mbawi wonde kala nde dendagal jayndiyankoɓe kadi kamɓe fedde fulɓe taw ko fedde fulɓe saliɓe yaware eɓe bismi dendagal presse o no didonno dendagal jayndiyankoɓe fulɓe ɓe gona fulɓe kala eɓe bismi ɗumen e conférence o. maître Adama Baldé noon ene wiya kala jiɗɗo yiide ɗum e kala jiɗɗo jokkodirde mum so ari toon ñalawma janggo ma tawmo toon so tawi kadi a noddi 77 454 27 09 walla 77 949 73 83 ma heɓ ko ɓurɗo labde e maître Adama Baldé. maître Adama Baldé jinganen fulata kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoore bira sappo e nayyi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasa kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓirito ko musidɗo meɗen Saydou Abouba gorko mo luksayba gorgola weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique kame yeeɓiyankoɓe weltare TV kala ene nelda duwawa dendagal kay haydinaɓe kala dendagal fulɓe kala dendagal julɓe kala caggala jaltugola aduna Samba Gaye ɓurnoɗo andirede Sambayal Gaye ɓurnoɗo andirede Sambayal Gaye Samba Lafayette Samba Concorde Gaye taw kadi ko Samba Abidjan jaltuɗo aduna ñalawma hanki o toon to leydi France eɗen mbiya tan nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kabruji men ɗemgala pulara hoorejo leydi Mali woni Ba Ndaw ne tijja kikiɗe hande o ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal jillu makko ngo o jogori wadde walla jillu makko ngo woni wadde e nder leyɗele taariɗe leydi Mali ngam jillu jokkeren ɗam kam e golle kala ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte jillu hoorejo leydi Sénégal toon to leydi France dañi sifande ɓurde mantinade sifande toon taw ganduɗa ko awo hakkude maaje kadde leydi Sénégal hakkude mum e Union européenne nden sifande noon waɗama taw kadi ganduɗa ko sifande nde kene fota wonde ujunnaje sappo tonnes taw ko liɗɗi biteɗi tonɗi taw kadi ganduɗa ko fadde kene wona hitande wonande koɓe gawata e nder maaje kadde leydi Sénégal siftinde on toon to leydi France
ene ɓura walla mbiyen toon to leydi toon ɗo Europe ene ɓura yiɗede toon liɗɗi biyeteɗi tonɗi ɗi ganduɗa kilo goto ene jara toon ha ujunnaje 4 mankude seeɗa woni tan 30 euro ko wona ɗum ko kadi aɓe gawa kene foto wonde ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi tonnes taw koye liɗɗi biyeteɗi noir taw kadi ganduɗa ɗin liɗɗi kala ko liɗɗi ɓurɗi hata jinede kene foto wonde capanɗe 4 taw ko naver woni koɓe gaddata awde e maje kadde leydi Sénégal ɗum noon ko sifande oɗo saha mo gonɗen yoga e jayndeli ɗi leydi Sénégal garti hen jaññima hen no fewi hayso tawi woni waɗi hen ñiŋoje mawɗe no fewi to leydi Sénégal keddana joni ma en garte babiraɓe ɗiɗo walɓe jammaji mumen gadiɗi kaso ɗi leydi Sénégal taw jeeyi sababu ko caggal kayde ɓe jamiri sukkaɓe mabɓe yo jol e laaɗe gam faade toon to Espagne ha ganduɗa cukalel jarowel e duuɓi 14 wasi en fittanu woni biyeteɗo Doudou Faye jarowo e duuɓi 14 kame suka goɗɗo jaranoɗo e duuɓi jarowo e duuɓi 17 kanko on jarowo e duuɓi 17 o hollitti oɗo hen suka biyeteɗo Doudou Faye o jaranoɗo e duuɓi 14 wasi koye juuɗe mabɓe e ɗum noon wasi koye juuɗe makko tigui caggal nde jinnaɓe mabɓe e jaami yoɓe jolelaɗe ɓe jaaha toon to Espagne gam ɗaɓɓoyde halis oɗo saha noon ɗen jinnaɓe mbaali jammaji men gadiɗe e nder kasoji ɗi leydi Sénégal joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte ko fate banggue coronavirus subaka hande o ujunere e capanɗe jeegom e jeenayo woni ko ƴewda tan tawede so tawi ne jogui oɗo hen ñaw coronavirus kono gasse nayo tawa ene jogui oɗon ñaw hen jeenayo ko memodirnoɓe e wondunoɓe oɗona ñaw hen goto itte oɗon ñaw ko caggal leydi Sénégal hen 14 ko ndaɓaɓe anda karaɓe ɗumen yimɓe jeeɗiɗo keeɓi celal mumen yimɓe nayo koma mbalite fofandu neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum joni koye Sénégal keddoɗen o wiyete ko Oumar Sow kanko wiya teeɓa Sara Diéré Peterson ɗum noon ko sanga 21 heures tuma kay nde o wakkino sac makko omo yaha caggal siftini oɗo saha kala mo gonɗen e nder leydi Sénégal ha tenti so tawi jamma o tan fuɗɗima nadde so tawi a fotte dadiɓe ɓe keewi namdadema ko carte d'identité caggal ɓe namdima momo o wondani e carte makko ɗum jeeyi sababu haɓe puuyi sac makko ɓe tawi toon kene wona kiloji 10 taw ko huuɗo bon ko wiyete ko yamba ko sonno toon to Mbour caggal nde ɓe kolliti holto itti kolin huuɗo wo dañino tigui hollirde wonde kay oto mo jelno ko toon o yejjiti sac makko oɗo sac wona sac makko ɗum kam cagananimo jaɓede ko waɗa ɗum ko o wattidi wiide o soodi koye biteɗo Samba o noon oɗo saha mo gonɗen koto Mbour tawete loskoji ne jokki hen omo tawi juuɗe dadiɓe gam ƴettude visa makko faade to kaso eɗen mbiyata oɗo saha kala mone yalta yo nawor carte mum d'identité Maroc nawti kene foto wonde 100 e 10 ɓiɗɗo Sénégal naɓe taw kadi ganduɗa ko jukkinoɓe caggal nde laana mabɓe yuwi kamɓe kala ɓe paaba toon to nokku biyeteɗo Dakhla jafoɗon toon nokku biyeteɗo Dakhla kamɓe kala ɓe gartirama taw ko laana ndi o artiriɓe tuggalma tan Dakhla ha fenma Dakar oɗo saha ɓe tawe e nder leydi Sénégal wonɓe artiraɓe e wiide jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgol laamu leydi Espagne kene fonde no gase ɗiɗo ɓiɗɗo Sénégal naɓe ne hen Mauritanie najo goto kame Guinée najo goto kamɓe kala ɓe gartirama ha toon to Nouadhibou ɓoyata maɓe ƴettu lawol kamɓe ɓen Sénégal naɓe nawtede Sénégal ɓiɗɗo Guinée najo nawtede toon to Guinée ɓiɗɗo Mauritanie najo hedditade e nder leydi muɗum eɗen mbiya tan so tawi woni neɗɗo yahat ha gayna rutto kadi arta ala ko jaari hen ha joni keddoɗen koye ɗeɗon ɗanle ɗe ndewani lawol ñalawma hanki o laamu leydi Sénégal waɗino ñalawma sunare ko wiyete ñalawma deuil national e nder leydi ndi kala gam sunanade wonande ɓiɓɓe Sénégal naɓe yooliɓe ɗeɗo hen maaje kadde wonande tan ɗeɗo hen lewru ndu gonɗen kene foto wonde sukaɓe yonɓe no fewi ma yiye ɗeɗo hen maaje ɗum noon ko ñalawma hanki o yimɓe hewɓe garteno atente dawriyankoɓe ko ɗon eriɗen serna men ɓe so tawi mbaɗa hutbaji yoɓe tinno ɓe janño ɗum e nder jumaji he no fewi ko fate banggue ɓen sukaɓe fiitoɓe maaje kadde gam yidde ɗannade ɗe ganduɗa yoga e pittali kewi heddade koye ɗeɗo hen maaje ha joni koye Sénégal keddoɗen jillu haɓade ko fate banggue cumuji ɗum jeeyi sababu jagorɗo kalfinaɗo taaridi woni biteɗo Abdou Karim Sall jillu mum ñalawma
nyalawma heccanke ton to Louga nyalawma hanki wattawama ton to Matama ngam jillu findinde e jertinde e wadde batuji hebanade ɓeydude sembeji wonande ɓen konin koɓe faabu tawete ɓe ladde oɗo saama gondena ko fati banggue haɓade yoga e cummuji teskaɗi e nder leydi Sénégal ton to Vélingara jaggama toon fo douanier goto bite Aliou Camara o jagga koye nokku biteɗo walla mi o jeeya koye nokku biteɗo Bankonto tono jeeya kene foto wonde lebbi ɗiɗi o taƴanama ɗum e kaso omo wona e nder kaso ɗum noon ko caggal nde o tampini joomen bitikaji no feewi haware wuuro wiyetego Kalifuru ko toon tigui o tawi ɗon joom bitik goto ɓurɗo mo ƴojje no feewi ko jeeyi sababu hawo jagga o anda ko fo douane oɗo saama gondena omo tawe e juuɗe dadiɓe fettiyanke bal ngana mo yejjitani wuuro mum battuɗo fayidagal mum kala e wuuro mum woni Sadio Mané gorko mo Bambali oɗo saama gonen hollitama hôpital mo woni e mahde toon to Bambali taw kadi ganduɗa oɗon hôpital jarmum ma won milliard uji ɗiɗi e koppreje franc CFA wonande hoppreje ɗe o dañata e futkoyngel gam yidde weltinde wuuro mabɓe e wiide bitel Abdoulaziz Ban woni correspondant RTS toon to Ziguinchor artirama kene foto wonde oɗo saaha maadi ndi so tawi ko temedere capanɗe jeeɗiɗi kam fuɗɗima gasde haalaɓi rowade mbala woni Youssou Ndour pimnoɗo hande weltinde ɓiɓɓe Sénégal naɓe ko fate banggue wadde soirée muɗum o haytini caggal kay wonande nde o holliti yimɓe hewɓe ɗaɓɓirimo wonde nde o bismoto ɗumen o holliti o wawata weltinde yimɓe kala ɗum jeeyi sababu kanko tan e groupe makko maɓe gonton to TFM ngam weltinde ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala sengi wi to Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie lekkalam ɓe kolliti wonande mawɗo leydi Mauritanie woni Mohamed wuldu Cheikh El Azwani ma yillo ñalawma janggo 1 novembre ha 16 ɗuɗo hen lewru toon to gorgola toon to kay haydi noon ma o joddo toon e ardiɓe wilayuji taweteɓe toon maɓe jewtit ko fate banggue ɓamtare diwan gorgol no feewi ñande 16 woni altinde ma o yaa toon to Mbuuta tawtorede udditgol natgol sukaɓe école aji hitande ujunaje ɗiɗi e nogas hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho hayso tawi woni kam jagorɗo kalfinade jangde kame jangde tonde wawata addidde sukaɓe jangoɓe kala ngam oɗo saama gonen haɗede moɓodire kewɗe no feewi ko fate banggue coronavirus ko famɗi ko kala ma dañ kam tawtoraɓe so iwiɗon ma rutto ha toon to kay heyɗi gam ƴettide lawol fatudemo toon to Nouakchott happa ko catala tambingal ko fate banggue audio visuel mo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi batu maɓɓe kikiɗe hanke o jeeyi sababu oɗon batu noon ko erade wonande jaydiyankoɓe hufɓe médiaji nde mbawata rentade no feewi rokkirde yoga e kabaruji oɗo saama gondena pelɓodiral bandugala hanki toon to kerol hakkude leydi Mauritanie kame Maroc nokku biteɗo Guergareta mo ganduɗa polisari en ko ɗon tigui pawno koyɗe mumen ɓe erima noon wonande jaydiyankoɓe correspondant ji national et international taweteɓe nder leydi Mauritanie kala nde mbawata rentade rokkirde yoga e kabaruji ɗe ne ɓeydo sumde hakkude nokkuji ɗi kala ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en garta jayde l'Atlantique ɓe garti e windande jayde kirdimɓe jañima no feewi ko fate banggue nandirala hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal ko fate banggue mahagol pont garɗo no feewi hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi taw ɗum jogori wadde koto Rosso Sénégal faade toon to Rosso Mauritanie ɓe kolliti wonande ɗen golle puɗɗoto ko ñande nogas lewru décembre fanduɗo hen nde hitande ujunaje ɗe nogas ko nden jogori fuɗɗade ma won lebbi 30 kene foto wonde duuɓi 3 ɗo tan e hitande ujunaje ɗe nogas e 3 ko nden foti gasoyde taw koye lewru juin ganduɗa koppereje mum ma wonoya 49 million koppereje euro ko jogori waɗede hen ko taw rokka ngal ɗona gollorgal taw rokka kadi wonande oɗon marché ko gollorgal chinois bitegal poli songida ko ɓen dokka ɗeɗona gueɗe ɓe mbawata mahde gueɗe ɗe siftinde on oɗo saha mo gonen so tawi ko feeri gonɗo ɗon hakkude Rosso Sénégal Rosso Mauritanie kala ñalawma ken wona 115 oto ene wawi ɓennude ɗon kono so tawi pont gasi ɗo tan hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e 3 350 oto ne wawi ɓennude ɗon e kala ñalawma taw kadi wona palal faltima hakkude Nouakchott kam e Dakar
aɗa wawi finde Nouakchott ñaltoya Dakar walla ni kirna Dakar mbaltoya to Nouakchott ko ɗum woni yidde hakkude leyɗele ɗiɗɗe ngam jokkodiral payodingal ɗen koppareji noon ko ñamale ɗen leyɗele ɗiɗi ndendi ngam mahde lawol hakkude leyɗele mumena to leydi Mauritanie kedana joni gouvernement mo leydi Mauritanie erima caggal hankinde fiyande wulde jaw waɗi toon to Kerola hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Maroc ɓe erima jam nde artata peeje goɗɗe jiile ko wona hutorade sembeji taw ko kaldigal diplomatie caggal nde sifande jam yo hare darto ɗum wanno ko hitande ujunere temedde jeenayya e capanɗe jeenayyi e goho arti hen hanki wonde joɗaniɗo polisario en toon to Nations Unies woni biteɗo Mohamed Salema Wuld Salek o arti hen toon to Algérie o holliti ko Maroc fuɗɗiti fiyande ɗum noon oɗo saaha Maroc fuɗɗi haare kamɓene koɓe jokkoɓe haare mabɓe Al Akhbar ko jaydi witano ɓe kolliti wonande jagorɗo gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi e laamu Mohamed Ould Abdelaziz biteɗo Isleko o holliti o porti plainte wonande jaydiyanke jaydiyanke mo rassilon biteɗo Mohamed Ould Belmer o holliti on wonande ko tuumimo takkimo wonande o joɗodima e gonɗo hoorejo leydi oɗo saaha mo gondena o holliti ɗum wodani caggal nde wadde noon kaytol to happa to mbiɓe audiovisuel ɓen kolliti ko jaydi ko woni e gonga caggal noon waddi kaytol toon to tribunal ɗum saabinoɗo saamo gonen jayden ko jogori ko nottoyade plainte muɗum toon to tribunal so tawi en garti ha hande fiyande wannode toon to Kerol hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc tawgade waɗine fiyande ko koninkoɓe leydi Maroc ngam yidde juktude ɓen juukiɓe ɗon caggal nde polisari en payiɗon koyɗe mumen ko ɗum jeeyi sababu la France erima kikiɗe hanke o e dow konngol jagorɗo mabɓe kalfinade gueɗe caggal leydi nde jaam artata toon peeje goɗɗe dogue hen koyɗe jaam kono kadi fedde gotago windere holliti ma kaldigal jokku wadde wasa hutorede sembeji ɗum noon jeeyi sababu ko caggal nde Maroc teski ken wona jonte tati polisari en mbaari yoga e camion ngaji giwnoɗi toon to leydi Maroc taw kadi enen jolni lijumaji kami fruit ji kala nonne kadi e ɓiɓɓe Sénégal naɓe Mauritanie naɓe ha Afrique naɓe kala juukiɓe ɗona ko ɗum jeeyi sababu hanki Maroc jippini toon sembeji mum beele polisari en mbawa iwde ɗon caggal mum noon polisari en mbawi tigui iwde ɗon ha lawol ngol wawi udditade Maroc noon holliti saabi jippade ɗum ɗon ko yidde kay jogade ndenka e kisal ɓen dongnoɓe marchandise uji hakkude Maroc kam e leydi Mauritanie sen wi to leydi Mauritanie kam e Maroc palen koto Algérie caggal sumgoji référendum bannoɗi ñande 2 lewru novembre tawtorona ko ɗum Abdelmadjid Tabboune jaraw e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayya tawitonoon toon to Allemagne ngam safrede caggal nde teska ne jogui ñaw biteɗo coronavirus ɗin sumgoji ngam waylude tungorgal leydi ndi wanno ko caggal makko e nder histoire Algérie ɓe kolliti ñande 2 lewru novembre yimɓeɓe jaltani yalti ko cetta ngam yon sa suɓoyade kono kadi cour constitutionnel leydi ndi holliti ko wi e ko yo tungorgal ngal wayle ko capanɗe jeegom piccal jeetati ko wi ala ko capantati e tati piccal nogas ɗum jeeyi sababu oɗo saama gonen tungorgal leydi ndi ko ɓuuri hewde koko waylete sen wi toon to Algérie paren koto leydi Mali ñalawma hanki o tribunal mo leydi Mali woni suudu ñaworndu Mali ñaawi kene wona 15 jihadi yanke jogitiɓe armée ji tawetenoɓe e nder leydi ndi ɓurɗo hen mantinade noon biteɗo Souleymane Keita bannoɗo janguji mum limtinde jagganoɗo to Kerola hakkude leydi Mali kam e Côte d'Ivoire ha fayenma Burkina Faso wonno ko hitande ujunaji ɗi e 16 gilden omo tawetono e cuuɗi dumbirɗi Bamako o ñawama hanki ñawore wargo kono ne kadi neɗɗo goɗɗo one kadi ñawama ñawore wargo heddiɓe 12 heddiɓe ñawama ñawore contumace woni ñawore nde ɓe tawaka saabu andaka tawɗo ɓe goni kono noon koɓe yimɓe teskiniɓe wadde janguji mumen toon to Kona ha fenma e nder leydi ndi kala yoɓiɓe pittali yimɓe hewɓe e nder leydi Mali séminaire gasi ha laaɓi de collègue woni sahélien ndaw ganduɗa ko jeeyaɓe e ɓen G5 Sahel koɓe nogas e joyo taw ganduɗa ko tawtornoɓe nden jonde fuɗɗino ko gila 9 lewru novembre gasi ko ñalawma hanki o toon to hôtel Plaza mo Bamako gasi ha laaɓi caggal yurnitadeɓe
oɗo saha G5 Sahel poids mum sembe mum ngalu mum hattan mum nden ko mum ɗo tolni ɓe kolliti yidde ɓoɗo saama gonen ko ɓeydude nden ka e kisal ko ɓuuri yawde ko fati e banggue ɗeɗo henna leyɗele joyi renduɓe G5 Sahel nde ɓurata kadi wawde gardude golle ngam yadude hebloji mawɗi no fewi to leydi Mali bandaw horejo leydi ndi gila tan wo toɗɗa yo ardo leydi ndi konngol woni goo makko ñande alarba kikiɗe o wayni ɗon ɗo Bawal ladi diwoje ngal Modibo Keita Senune duusimo ɗon wonde cukko horejo leydi ndi woni Assimi Goïta kono ni kadi e horejo jaagoɗo leydi ndi woni Mouhtara Wana ene wonde seteji goɗɗi kala kame jagorɗe omo yaadi e jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi jilli makko adini ko toon to leydi Ghana hanki omo taweteno toon to Togo ñalawma hande ko Sénégal janggo ma o ya ha toon to Guinée Bissau sen giwi e oɗona fannu jahaten ko toon to Gossi noon ne tawi hakkude leydi Mali kene fotto wonde yimɓe tato jafoɗon kene fota wonde yimɓe tattoɓe Barkhane koni koɓe leydi France jagguno toon ñande alhamis nde walla ni ñande alarba kikiɗe ngam tumedeɓe aɓe jokkodiri eɓen joguitiɓe armeji ɓe nawa toon to Tombouctou koɓe fulɓe noon caggal nde loskoji luggi mbaɗa e mabɓe tawaɓe jokkodira ɓe mbi yimɓe tan yooɓe ndento jogade téléphone ngaji baɗɗi nate kame fetelaji ha tenti ɓen bugiɓe taweteɓe nder leyɗele taw ko joguitiɓe armeji no fewi so tawi ɗum tawama tan e téléphone ma walla gueɗe goɗɗe sa renaki mbiyerɗa koye mabɓe jeyɗa to Guinée Conakry paɗena lundiyanke biteɗo Ibrahima Sarif Ba jaggaɗo gila tan ñande alarba kikiɗe waɗi balɗe tati e nder juuɗe dadiɓe ko hanki ɓennina to cuuɗi niɓi wali jaam gadi to kaso ɗum noon oɗo saama gonen kanko woni cikko wonande Selludilen Diallo oɗo saama gonen kono hujjiyanke makko holliti o wona karɗo celal no fewi ɗum jeeyi sababu ɗo sa yimɓe hewɓe kolliti metti mumen e nder leydi Guinée ko wona ɗum ko Alpha Condé holliti ne weeɗi jungo mum faade landaji lundo kala nde ɓe mbaddata jungo e faandu ngam liggade leydi Guinée to Guinée kedana joni ma en garta gueɗe coofɗe ɗe fulɓe aynaɓe mbaɗa toon guila tan 17 lewru maniro ndu ha yetti ɗo ɗo gonɗena holɗum nokku biteɗo Kumba kene wona 33 kilométre hakkude e Kanka soɗon ciftora ɗiɗo duuɓi kala finoɓe e nder Kumba e nder région mo Kanka kamɓe kala ɓe kolliti e nder commune mo urbaine mo Kumba ɓe kolliti yidde mabɓe ko aynaɓe taweteɓe hen joomen nayyi kala ne jaltata nokku o ha laaɓa kono aynaɓe kolliti ko ɓiɓɓe guinenaɓe jeeya koye Guinée jaltata nokku o guila noon ñande 17 lewru mandiro ndu ha yettiɗo hen fitinaji musɗi teskama toon ma on jii jayde leydi men ne yaltini wonande ɓen taweteɓe toon to Kumba jasiji ne coppi nayyi ene taaƴi tebbuli ne ndodiri nawa galleji men kewona 207 naggue woni ko wara hen kene fota wonde 165 kilo kanŋe gramme ɗum woni koɓe nawana kamɓe fulɓe ɓe tibaji jonɗi no fewi temedde woni ko duppa toon to Kumba ɓe kolliti noon no wiiri jayde Guinée News ɓe kolliti wonande RPG ko landa laamu nde ɓe gari toon to Kumba ɓen kolliti so tawi on gegginani aynaɓe wonɓe ɗo ɓe min gotanta on ɗum jeeyi sababu jayde nde ne ɓuuri tumde laamu ngu ne weela gueɗe baɗɗe toon nde to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara no wino ko adi sumgoji so tawi wo toɗɗitama e gardidi lefol laamu leydi Côte d'Ivoire dawal tataɓala mawo accit Laurent Gbagbo heɓa passeport diplomatique mum ɗum noon ñalawma hanki o wo signi wo siifi on heeɓi passeport muɗum diplomatique caggal noon nde wo jooɗodi wonande e pelle lundiyankoɓe ko wayno PDCI kam FPI dañi toɓɓe joyɗe ɓe kaldi ɗen toɓɓe joyɗe lundi ɓe namdi yiddeɓe ko kala lundiyanke ɗo wawi jaggede nder leydi ndi dumba taw ko fate banggue dawri gola nde wawata accitede société civile ɓenne kadi tuumaɓe ne dillin leydi nanggaɓe nde ɓe mbawata ɗaccitede ɓen waɗaɓe exil forcé ko wayno Guillaume Soro kame woɓɓe kala beele guude kamɓe kala ne mbawata ɗaccitede ɓe garta e leydi mabɓe ɗen toɓɓe kala woni koye kaldigala hakkude laamu leydi Côte d'Ivoire kam e landaji lundo taweteɗi e nder leydi Côte d'Ivoire to Niger la cour constitutionnelle ɓe jaɓani foof wonno ko 52 landa woni candidat ko joƴƴinno candidature ji mum wonande sumgoji jogorɗi wadde ñande 27 lewru décembre lewru fanduro en ndu
ɗum noon ñalawma hanki o nokku tugnorgal leydi ndi jaɓani kene fota wonde ɗereji capan tati salnima 11 e ɓen 11 salnaɓe hen tawe hen hamma amadou lundiyanke kawniɗo no fewi kan kewɗo doole tumanoɗo e guyka bebbeji o noon ɓe kolliti caggal kay waɗino kaso jeeyatake sumgoji siftinde ona mohamed isufu ha hande nana jokki ndimago mum wiide ƴam tata dawala tata ɓala so tawi tan woni lewru décembre kala gañiɗo ko on ƴettata kañum koko yatirta caggal to Angola capital Luanda wulino jaw ɗum noon fuɗɗino ko gila tan ñande nogas e 4 lewru octobre mayɗo ndu sukaɓe yon ɓe battino jippade booli ene ceppa gam hollirde basal ƴellitigal e nder leydi Angola ha tenti sukaɓe finoɓe e Luanda seppoji jawtuɗo hen ɗi noon waɗi suka gorko goto sukka kure ha maayi kono police yeddi ha mimi leydi kono kadi hewɓe kolliti hen résultat ji labɗi ceertene ɓe kolliti ɓe ɗaccata seppoji ɗi so wona laamu ngu wawa dañandeɓe golle gam haɓade kala kene wiye basala cakkitoɗen kabru men toon to Pakistan ene lombi hakkude Pakistan kame endo Kashmir malaɓe jaam e malaɓe bone e kala saaha heɓoɓe kure gulɗe jaw wona to banggue Inde wona to banggue Pakistan aljuma hanki o wuli jaw ñalawma kurɗo no fewi dadiɓe Pakistan kame dadiɓe Inde wonande keerol hakkude Inde kame Pakistan juutendi kala lombiɗon ko leñol biyetegol Kashmir ɓurɓe hewde julɓe hakkude Pakistan kame Inde ko ɓen tan dañi mayde hen no fewi kono kadi hollitama e jiwide RFI konin koɓe hewɓe ɓe hinde konin koɓe hewɓe jeeyaɓe toon to Pakistan mbasi en pittali mumen kono ne kadi konin koɓe yonɓe no fewi jeeyaɓe toon to Inde mbasi en pittali men kono kadi loni heure yima nde jaam duumiɗo artata e nokkuji he musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so jomiraɗo hoddiri kabruji men e ɗemgal Pulaar ko sohna Bano Sarr